tati yoni ɗo e haalirde mon pindi radio ko ɗin waktuji 13 joni toon to Nguy e to Jarangel bandiraɓe musidɓe tedduɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar. Jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde pindi radio sawtu ngol neɗo follow e almariste villa 92S to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro ko yuwiti yala haali nanggal ɓen ɗon jandiyankoɓe ɗiɗo Maimouna Ndir Faye kam e Babacar Fall ñalawma hanki o Babacar Fall caggal nde ñalli toon to juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni laskoɓe ɓe e jammako ngu wotte ndima ɗaccitede hoti galle makko mo ganduɗa kam woni Maimouna Ndour Faye kañum o waltino toon kono noon e betawe hande o in keeɓi kabaru wonde kay on ɗon debbajo ɗaccitama wonde hoti e ɓesgu muɗum ko siftinde noon kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo foof noon ɓe ndewira ko caggal nde ɓe mbaddi e yewtere fewde omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne mo ganduɗa kay ene jogti caɗele windude ko yuwiti alhaali ñawoji leydi Sénégal ɗum ko nde o tuuma ko yuwiti e on ɗon rapport mo ganduɗa kay ummi ko toon to Sentif no wayno noon ɓen ɗon jandiyankoɓe ɗiɗo caggal nde ɓe jagga jibinino haalulaji mawdi e nder leydi ndi ha tengti noon e ɓoggi karalle kesi ɗi ɓe ganduɗa kañumen goni nangaranoɓe e jandiyankoɓe hani e jandiyankoɓe moni en kala suutino konngudi nde horma kam e hakke jandiyankoɓe ɗoftete e nder leydi Sénégal. Goɗɗo mo ganduɗa kañum woni nangaɗo taw noon on ɗo noon nanguira ko trafic ɗum ko wiyete ko drogue taw noon ko trafiquant international hono no weeri sewde kabaruji nde ganduɗa kay kañum tottide kabaru o woni Seneweb kamɓe noon ɓe kolliti ko neɗɗo goto mo ganduɗa kay kañum tawa e muɗum ko ina tolni e 600 gramme taw ko bon ko drogue biyeteɗo hashi e woni tan noon on ɗon gorkajo o caggal nde o fawa jungo holliti kay wonande ɗum ɗon ummirimo ko toon to leydi France ko sehil makko goto neldimo o ganduɗa kañum woni Coly taw noon on ɗon Coly neldi ɗum ko e GP ko on saaha noon ɓe ganduɗa kañumen goni haralleɓe ɓe dadiɓe ɓe pawi e makko jungo tawama noon on ɗon Coly mo jogino ina waɗi ko ina tolni e paquet aji 6 paquet foof ina waɗi e 100 gramme ko yowiti e ndi ɗon condi ɗaynori e wiyetendi hashi e woni tan noon kanko oɗo saaha joni omona e juuɗe dadiɓe ɓe ngam losko ɓurgo yajde e wiide e jande nde kanko on ɗon gorkajo o waɗama placé en garde à vue ngam losko ngo ɓeydo luggikinede sen gumima e on ɗon fannu kalen e ko yuwiti e alhaali ambassade mo dewlaji dentuɗi Amérique caggal nde hokkuno ordinateur uji ko ene tolni e 50 ordinateur portable wonande kay nden ɗon gollorde wiyetende pôle judiciaire financière ene woni tan noon ɓe ganduɗa kañumen goni nden ɗon gollorde ƴetti pellital wasde hutorade ɗin ɗon ordinateur uji sababude muɗum noon ko jogade hen kulhuli beele ala ko ambassade États-Unis waɗi e ɗin ɗon ordinateur uji ngam wawde rewidade golle mabɓe caggal nde sarɗe yanke o Guy Marius Sagna namdino walla ni yamirno wonde kay yoɓe mbattu hakkillaji e ɗin ɗon ordinateur uji yoɓe nden hutorade ɗi koye on saaha o windino o wiide makko o windino mo ganduɗa kañum woni jagoɗo kalfinaɗo ko yowiti e fannu ñawoje ko yowiti on ɗon fannu en saaha noon mo ganduɗa kañum woni e direction o ƴetti e pellital ngam wasde hutorade ɗin ɗon ordinateur ɗi ganduɗa kay ko dokkal ngal gummigal e dewlaji woni ambassade dewlaji dentuɗi Amérique tawateɗe ɗo e nder leydi Sénégal so en gummima on ɗon fannu kalen e ko yowiti e ɗalle ɗe ndewani lawol jokkude ha joni e nder leydi Sénégal taw koye maaji muɗum kaɗɗe ene woni tan noon marine national mo leydi Sénégal tawateɓe toon to diwan mo Mbour ene woni toon ko kamɓe kay caggal on ɗon patrouille waalo moɓe mbaɗanno ɓe dañi fartaŋe wadde interpellé woni tan artirde laana goota ko ganduɗa kay ka tawa ko ina tolni e 68 kilométre taw ko e nder maayo hargo ngo Mbour on ɗon saaha noon kan ɗon laana wiyama ko ummi ko e gotiri e leyɗele taw ko leyɗele hoddiɓe leydi Sénégal e nder laana ka noon ina wonno ko ina tolni e 138 taw ɓen ɗon fof noon ko yinnoɓe wadde ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol caggal fawgo jungo kan ɗon laana ene wayno on ɗon opération noon waɗi ko caggal nde ɓe ganduɗa kañumen goni
armée de l'air mo leydi Sénégal wonno e wadde sécurisé woni tan ko yowiti e maaje kadde de leydi Sénégal caggal nde laana mabɓe ruttina kamɓe ɓen ɗon kala e wayno ɓe nawama toon to base naval amiral Faye Gassama ngam ko yowiti e losko ko yowiti on ɗon fannu ko noon kadi wawa andede moni e mabɓe kala hol leydi ɗi jeeya e holɗo ummi. Oɗon ketto saktirde mon Pindi Radio. Jalten lamorko ngo Dakar jehen ha toon to falde Dagana toon noon ko kulhuli woni ko jogi ɓen remoɓe maaro tawateɓe toon to vallée du fleuve du Sénégal e wonta noon ko caggal kanɗon ndema ko ganduɗa kay ɓe ndemino ɗum e saison jawtuɗo o ene wayno noon ko ina tolni e 60 tonnes tawa ko maaro ina wayno nena leeli e nder ɗin ɗon magasin uji mabɓe oɗo saaha joni ɓe kolliti ɓe dañani fartange wawde yeeyde ɗum kulhuli ɓe jogui kay ko woto konɗon maaro bon e juuɗe mabɓe ko ɗum ji sababu noon ɓe erima laamu ngu hani eɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe hen humpito nde ballataɓe e beele konɗon maaro wawa sowede ko wasa bonde e juuɗe mabɓe ɗum won noon ko ɓe ganduɗa kañumen goni remoɓe maayo tawateɓe toon to banggue rewo o leydi ndi ko ɗin kulhuli kay goni ko jogui e oɗo saaha joni. Vous écoutez Pindi Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Kalen ko yowiti alhaali cellal ko ina tonni e 11 000 cas taw ko wonduɓe on rafi biyeteɗo cancer ko ɗum woni ko teska e nder leydi ndi e hitande kala taw noon waɗi gonɗon witto ko nden ɗon gollorte wiyetede Guluka kamɓe noon ɓe kolliti caggal gonɗon witto on ɗon rafi ine fakiti e nder leydi ndi ɓe teskima noon hitande kala ko ɓuuri ujunere neɗɗo ina hawra e ladial tawa ko on ɗon rafi mo ganduɗa kay kañum woni cancer yoɓoto fittandu muɗum cimtol Elas Abassa. Globocan ko kutirgal nebbiso ngam femme cancer taw hutitoɗum ko centre international de recherche du cancer du Sénégal kam ɓayini holliti wonde e wittumba ɓe mbaɗi e oɗo saaha holliti cancer ɗo e leydi men Sénégal 1.5 ka ina teske e kala hitande ɓurɗi bonde ɗi ko cancer col de l'utérus ina yaltina 2.7 ka mbo endu o 1.7 ka ɗum fof sa rendini ɗum 1 ade ina hawra hen e ladial taw ala ko saabi ɗum to wona cancer ko ɗum faami nden fedde wiyetende limmak ko fedde toppitindi kala ko fati alhaali gestion toon to bowal laaɗe diwoje aéroport international Blaise Diagne mbaɗi organisé campagne de dépistage ngam wallodir e temedde ɗiɗi debbo jeeyaɓe e guiri jeenayyi takkiɗi ngal bowal kala hitande e nder lewru yarkoma maɓɓe juɓɓin on dépistage kamɓe e gollodiɓe mabɓe beela maydele taw cancer saabi ɗum ina usto no feewi ɗo e leydi men e wiidi docteur Aïcha Fall dépistage ina moƴƴi kono ɗoftade wallodirde e waɗaɓe testé ɓe ɓuuri moƴƴude leydi ndi ina tongi e 1.5 ka taw ko cancer saabi fittandi noon ko rewɓe tan ɗum heɓata hay worɓe ina hen ha tengti noon e worɓe dañɓe duuɓi 50 on cancer biyeteɗo prostate ina yawi ɗum noon ko alay saago ndenten ndendinden doole men kaɓen e cancer beela ina iwa walla usto e nder leydi ndi. Oɗon ketto saktirde mon Pindi Radio. En jettima e cimtol meɗen diine ko yowiti e gonɗon jillu diine l'islam kam e jokkere e ndam ngu waɗata ceerno Jalaluddin Ba e nder leydi Sénégal ha joni omo tawe toon to falde Podor kanko ceerno Jalaluddin Ba o e seta makko o yettima e guure kewɗe ina jeeya e ɗen ɗon guure noon wuuro wiyetengo Ciwdi Funnangue gon wuuro tawate ko e nder commune mo Guédé village e nder falde Podor gonɗon wuuro noon huuɗi ko ina ɓuura duuɓi temedere tawate toon ko fulɓe aynaɓe kono noon kamɓe hoɗɓe gonɗon wuuro haɓe jogui caɗele e caɗele mabɓe noon ko hebde ndiyam timmudam ko noonne kadi e courant ɗum ene jeeya e goƴaji hoɗɓe gonɗon wuuro e cimtol Ɗaha Moussa Ba. Ciwdi Funnangue ko wuro tawetego e nder commune Guédé village falde Podor jeyama e guureɗe ceerno Jalaluddin Ba yetti e nder jeeri jum he ɗum koye gon jillu makko diine l'islam e jokkere en ɗam ɗum wonaniɓe weltare mawde Mamadou Ba lollirɗo luuti nde tawno kala ummiɗo Madina Gounass min mbaɗi ɗum koye nder ɓerɗe amen ala ko haali noon kadi haala ko ummi Alaji Mouhamed Saydou
nde tawno hannde ko ɗum dogata ƴiƴe amen ɗum woni kadi pittali amen ɓerɗe amen ko ɗum woni heen min ngala hannde ko wona Madina Gounass wasila amen ko tonete kadi min pamɗinani ko ɗum hunde mawde amen kadi hayso min timmani almuɓe en emin jiiɗi wonde almuɓe nde tawno ko min jiihen tan gonga e moƴƴere kadi gila Allah nanni amen tonete min jiihen tan ɓamtade e ɓural to banggue foof noon ma won balɗe tati mbiɗa wonde ceerno kono kala wuuro ceerno ari way kono gon wuuro ɓuuri yidde ceerno ngoɗo wuuro ciwɗi funnangue so sago ko ina ɓuura joni duuɓi temedere hoɗi ɗo ko fulɓe aynaɓe hoɓe ngakka yoga e gueɗe ina hen ndiyam e kuura Salif Bocar Diallo goto e mawɓe wuuro ngo ɗo gonɗen ɗo koye ciwɗe wuuro Alhaji Jengundi Juuma kanko sinci wuuro ngo kongo sinca koye joni woni duuɓi temedere sappo ɗo tan minen min jibina ko ɗo min goni ala ɗo min gandi so wona o sinci wuuro ngo ko nde o hitande nde ummoto Makka o arti o ruumi gurdam wuuro ngo ko gayna ɗo ma won capannayyi galle nan samanaɓe tan goni min jogui ɗo waɗiraɓe leeraɓe gueɗe min ngakkira ko ndiyam saabu emin jogui ɗo ndiyam ko ndiyam ɗam nafani amen ko antin ari wona forage min ngala école min ngala juma min ngala dispensaire min jiiɗi hay kuura ɓesgu wuuro ngo ina renti woni haɓɓere wotere ngam darade e gueɗe maggo Samba Harouna Ba kalɗo e inde mabɓe ɗum noon oɗo jeunesse ciwɗe rewɓe hen e worɓe hen koɓe sukaɓe dariɓe yiɗɓe wuuro ngo yiɗɓe gonka wuuro ngo kadi felliɗ nde wonno so wiyama ceerno nan ara façon darde fof ɓe daro hen e moƴƴere e ɗum noon ko noon foti waade nde wonno jiknaɓeɓe ko ɗum kolli en kadi ko ɗum jangguina en kadi min parnari ɗum ɗo e ciwɗi funnangue ceerno waɗi ɗo ñalade timmude hunde weytinde wuuro ngo sanne ko wuuro hongo no feewi hayso tawi won gueɗe ɗe ɓe ngakka Ɗaha Moussa Ba baynitiɗo ciwɗi Pindi Radio Allah jarama Ɗaha Moussa Ba konngol ma cimtol uddi jonde meɗen kabaruji nder leydi joni jabanat kabaruji caggal leydi Pindi Radio la page internationale kabaruji caggal leydi e Pindi Radio kabaruji caggal leydi puɗɗoɗen ko toon to leydi Mali noon ko aynaɓe tawateɓe toon to nder région mo Ségou ko kañumen kay goni ko mbara toon taw noon tuuma gonɗon wargo ko ɓe ganduɗa kañumen goni koninkoɓe ɓe leydi Mali ko siftinde noon ɗum ɗon waɗi ko ñande 23 nduɗo lewru ndu gonɗen toon to e nder diwan mo Ségou ene woni noon ɓen ɗon mintareɓe ɓe leydi Mali wondude e ballal ɓe ganduɗa kañumen goni e wañoɓe taw noon koɓe hinde doso en ko kamen kay goni ko tuuma wargo ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni aynaɓe ɓe ganduɗa kay ko civil en aynannoɓe toon to Markala noon ko wuuro tawatego e nder ɓernde nde on ɗon diwan woni diwan mo Ségou toon to leydi Mali to leydi Benin gonnoɗo ete hoorejo leydi ndiyete Boni Yayi kañum kay weltaki hay saaha goto ɗum ko caggal nde candidat makko wasi waɗede validé ɗum ko yewti e sungoji lefol laamu jogordugo wadde e hitande ujunnaji 2026 e ñalawma hanki o kanko noon o ɓayi ni ayawo e ɓoggi karalle kesi ɗi gam hollirde wasdemo o weltade e on ɗon fannu ko noon kadi o ñiñi on ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Patrice Talon ɗum koko yewiti wiide makko on ɗon yiɗi ko ubbude on ɗon opposant ko ni ɓe ganduɗa kañum woni gollediɓe muɗum ƴeewi peeje kala gam ittude yoga e yaadiɓe makko mbawɗumen ittude e landa makko taw ɓen ko député ji gam mbawɗumen artirde e landa ganduɗa kañum woni camp présidentiel o ɗum ko gam yidde telɓinde e kan ɗon landa ganduɗa kay kañumen goni e les démocrate wonɓe tawateɓe toon to leydi Benin kanko hoorejo gonnoɗo to hoorejo leydi ndi Thomas Boni Yayi o weltaki hay saaha goto ko yewiti on ɗon fannu to Tanzanie toon noon ñalawma hanki o ɓe juɓɓinino sungoji lefol laamu ɗum noon waɗi ko toon to Tanzanie to ete ne woni tan noon teskama noon toon oɗo saaha joni ko ngakkere nden ka woni ko woni toon ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe kamen kala jaltinanoma e nder bolidiyete gam wawde rende yimɓeɓe te ko yewti ɗin ɗon seppoji ganduɗa kay ene teska e ndin ɗon leydi e oɗo dumunna gam ko yewti ɗin ɗon sungoji kono de tan noon ɓen ɗon dadiɓe kaɗani ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni sepannoɓe yaltude e seppude e nder lamorgo faggudu leydi ndi ganduɗa kay ko kañum woni toon to wiyete Dar es Salaam toon to leydi Tanzanie gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni palen koye kabaruji coftal balɗe. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balɗi e Pindi Radio. kabaruji
kabaruji coftal balli kalen e ko yuwiti e golle ton to stade Demba Diop mo ganduɗa kay golle mum puɗɗama gila e duuɓi jawtuɗi ɗi ene wayno tan noon omo ganduɗa kam woni hoorejo fédération sénégalaise de football kam e nelaɓe ɓe FIFA ɓe jehino ngam wadde jillu nebbiso yurnitade holɗo yarata golle ɗe ganduɗa kay kam woni on ɗon stade Demba Diop mo ganduɗa ine foti fewnitede hollitama noon wonande kay caggal nde wiyeno stade o hol parata ko e lewru juin hitande nde ɗo no gonɗen e wayno tan noon caggal ko lewru juin ɓenni ha fayi e lebbi nayyi ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe foggu koyngel e nder leydi ndi jehino ngam yurnitade holɗo golle ɗe tolni kono de ha ɗo kalaten golle ɗe e cuwa taw gasde kalen ko yuwiti e Serie A ton to Italie AS Rome hakkude muɗum e Parma ko AS Rome foliɓe loggi ɗiɗi e gotel ene Juventus de Turin ko kam fooli Hellas Verona loggi tati e gotel Inter de Milan ko kam fooli Fiorentina loggi tati e ndigga Genoa koko fiya ko Cremonese fiɓe loggi ɗiɗi e ndigga hakkude Boulogne kam e Torino ko ɗekki ɓe mbaɗi ko ndigga ton to leydi France tonne kadi fettino potit ɗum koko yowiti e Ligue 1 mo dowlaji France FC Metz ko kam fooli Lens loggi ɗiɗi e ndigga Nice ko kam jaɓɓino Lille fooli ɗum loggi ɗiɗi e ndigga Le Havre ko kam fooli Stade Bressois loggol gotol e ndigga hakkude Lorient kam e PSG ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel Toulouse hakkude muɗum e Stade Rennais ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi ɗekki tati e tati hakkude Paris FC kam e Olympique Lyonnais e Strasbourg ko kam fooli Auxerre loggi tati e ndigga AS Monaco ko kam yano jillu ton to Nantes fooli ɗum loggi joyyi e loggi tati Olympique de Marseille hakkude muɗum e Angers ɓe mbaɗi ko ɗekki e ɗiɗi e ɗiɗi ton to Allemagne tonne kadi ɓe petti ko yuwiti e coupe mo Allemagne ɓe ganduɗa kañumen goni Bayern Munich ko kam jaggi Cologne fooli ɗum loggi nayyi e gotel ton to dewlaji Angleterre tonne kadi ɓe petti ko yuwiti e capital One Cup no wayno tan noon ɓe ganduɗa kañum goni Swansea ko kam jaɓɓino Manchester City ko Manchester City fooliɓe loggi tati e gotel ɓe ganduɗa kañum goni Liverpool ko kam jaɓɓino ɓe ganduɗa kañum goni Crystal Palace mo Ismaïla Sarr ko Crystal Palace noon fooliɓe loggi tati e ndigga Ismaïla Sarr heeɓi fattange e loggude loggi ɗiɗi e ngal ɗon potital Arsenal ko kam jaɓɓino Brighton fooli ɗum loggi ɗiɗi e ndigga Chelsea yano jillu ko toon to Wolverhampton ko Chelsea fooliɓe loggi nayyi e loggi tati ɓe ganduɗa kañum goni e Newcastle wonno ko hakkude muɗum e Tottenham ko Newcastle wattidi folde ɓe loggi ɗiɗi e ndigga gasi ha laaɓi ceer bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ko ɗum ɗo wonno komin kam noon rubnanade kabaruji meɗen nder e caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen joni men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettitan Seydina Oumar Boun Khatlab Diop ko noon en tokarallagal ngal en jetti rédaction mo Pindi Radio Elhadj Abbas Sarr to juɓɓudi kabaruji ko noon jettirɗen ɗen kaadirɗe cenggodirɗe meɗen oɗo saaha en jetti en jarni dendagal fofofen aadi meɗen e kabaruji wonata ko ñalawma janggo so gon haaji ɗo e nden min mbiyon jokkere ɗeftade kam rewinade programme uji ɗi Pindi Radio Allah jarama